Leydi kala ene jogii no sifortoo. Ɗum leydi so woowi wiyeede ngenndi, diwtii keeri leydi ɓoli. Sabu leydi kala so artii e sifaa ngenndi, so tawii wiyaama ngenndi, alaa e sago nootitoo geɗe joyi. Geɗel ngel adii ngol leydi, firti ko dañat keerol, daña ɓesngu, maanaam yiɗɓe. E nder ɗum ɗoon noon, alaa e sago calɗi goɗɗi peeña heen, daña sarɗiiji deenɗi ɗum. Ko wonaa ɗum ko, ɗii ɗoon keeri e ɓeen yimɓe e sarɗiiji deenɗi ɗumen ɗi, daña ngoƴaaji ngam nguurdiigu mumen feewa. Ɗiin sarɗiiji deenɗi ɗi, alaa e sago ngoƴaaji goɗɗi tati ngara tawta heen, nde mbaawen innude ngenndi ne woodi. Ndeke en dañii goo keeri, ɗiɗi yimɓe, tati ngoƴaaji, kono alaa e sago njehen to faggudu. Faggudu alaa e sago daroo heen. So faggudu ndu dariima heen, alaa e sago oon sahaa noon mbaawen haalde e ɓamtaare muuɗum no wuurdi. Ɗiin nguurdiigu noon, ko toɓɓere mum wootere nde. Faggudu noon, calɗi muuɗum ko tati: ndema, awo, ngaynaaka. Nde faggudu hettitiinde ndu ngannduɗaa heedaani caggal e nder mayre woni julankaagal. Kono alaa e sago kadi ɗii ɗoon sarɗiiji leƴƴi ɗi ngannda seettude koye mumen e nder fannuuji ngootaangu.